Jam geno waali fini weete men ñande amde 16 ina hawri e 26 ndew haram 1978 ferko ko ngudi dabbi hoore hoɗande ne wiye kadi hoore tuutande ko kangari wiyeteno hoɗande nde miija ɗon ko jinneji walla seyɗeneji tuutande nde ko tuutade seremɓe walla wileɓe dudal pulaar Murtude Diop yo jam ñallen e nder hen.